ko mi yiɗi mi yena en ɗo kanjum woni wato mi yiɗi mi fahimto kamma iri alaqa jahayɗum hakkunde haaɓe e janguɓe maɓɓe ɓe jangata in iri majjum alaqa kamma yetta hakkunde fulɓe janguɓe maɓɓe ɓe jangata ko bona iri majjum jama'are mi fahimta hayɗum wodi bambanci sosai wodi rashin alaqa jamun hakkunde janguɓe fulɓe iɓe jangayi fulɓe wodi rashin alaqa jamun hakkunde lamɓe fulɓe mawɓe ɓe tokkuɓe ɓe wodi alaqa jamun hakkunde haɓe maɓɓe janguɓe iɓe jangayi maɓɓe wodi bambanci hay mi there is a lack of good relationship hakkunde janguɓe meɗen ɓe jangayi meɗen wodi goɗɗum al'amari ɗum mi ata bo mi fahimtaki jahayɗum kamma ɗum dashaki hakkunde janguɓe meɗen fulɓe e fulɓe meɗen ɓe jangayi hakkunde fulɓe meɗen ɓe ceede e fulɓe meɗen ɓe ngalaɗe hakkunde fulɓe meɗen mawɓe laamiɓe ko ɓe gaɗayɓe business ji nder garije ɓe ngala nder majje hay mi bo e wodi wato ɗum ɗo yini kamma e mi'a haɓe kan na inno amma mi ko misali seɗɗa ndare ɗum yo joni misali kaɗo kul yenu jangay kamɓe nde ɓe andi mahimmanci jande ko o wala goɗɗum ɗigo makko no wawa kun e wodi goɗɗum heɓa ko turanimo gikkoy nyandere go ko o harata to makaranta musamman iri makarantaji mawɗi to ɓe gaɗata bugge ɓe keɓata iri university misali to neɗɗo buƙato ceede suusi higgo makko no waway wani emi nder goɗɗum yeni turanomo ceede bappajo makko kawojo makko no waway turanomo de non ɗum ko wodi kamma amma pullo kan daga yande giɗa dille makaranta to e wodi ɗum alhamdulillahi to wala ɗum horahe ngol muɗum igo muɗum kokko anni yeƴo umma wani no jarata nder makaranta ma asali ma to na Allah woɓɓe keddata ton gaɗa kam mi tokki cewa o hulay durgol kanjum waɗi o yi makaranta kay kila magi o wala ai kanjum waɗi o yi makaranta gin ɗume gin kila en payimtaki mahimmanci makaranta ɗum watta magi en mbiya non ɗum watta en ganna eɓe meɗen gonɓe nder makaranta gaɗa ɓe paputuka keɓa ma jottina ɗum amma haɓe kamɓe kila iɓe andi mahimmanci majjum watta gi'a to o yi ton ɗum in non ɗum waɗanamo karo har in heɓa yottina jam saboda e waɗa tunane to yottini jam kila nyande go o heɓay aiki kila nyande o heɓi aiki sese o heɓay kanko ma o ampinana ɓe amma ene lokaci ɗo en gatta ɗon tunane ɓe jawɗiɗi gaɗa to yottino e makaranta kaɗo kul yottino e makaranta kamin heɓa aiki no wawa wartowa to wuro muɗum to en gesa waɗa no waɗa ka yaadu gesa muɗum wala mbiyay ɗum ƙala kowa hani waɗa murna cewa wani yottino e makaranta joni ko reni banda aiki Allah wadda aiki ɗum kaɗo won ɗon amma pullo e yottino e makaranta ɗum ɗon na farko ton dai a wannano e muɗum na farko dai ton gulma kan a waɗi ɗum dow makko kila joni o warti kamma gulma ɗiɗaɓum no natta yayin gulma ɗiɗaɓum wari ɓe fuɗɗay raruki to honnoɓe ceede babaji mu'en gartira ɓe ɗo turo to o duroy in abun mamaki way natta o yottino makaranta o wara o duroy kaɗo kan to yehi gesa wala gaɗa mamaki dama kanjum andirimo amma an pullo ta yehi a waɗoy boko a warti a duroy in abun mamaki ɗum misali wato al'amari no yata misali ɗo joni hande ɗo joni da mi yahayno misali hay wiya gaynako a misali dilli misali gaɗa ay mi yaha mi durowa ay mo shafi mi turo ɗum nder TikTok ɗo wallahi doni hay to I don't know what some people can say about itself. I don't know why because I hear me duroy. But durgol kam alhamdulillah wala ir durgol me da mi duro. Iden no fa wondo. Amma joni kam mi fewa kul mi o mi duro hala gonga. Okay? So amma nay abun mamaki to yiya jodum ma mi duro. Kai in abun fari shiki saboda gin dum mi jitayi. Kama ko joni mi woyta kila nyande go mi duro. Of course it's possible. Mamaki nyande go no yoto to na iri no ba mamaki ta ga ina ko rutake. It's possible. Kila yana hinja wakkati yana mo sure turo ngol ko makkiɗi. All right, what I'm saying is this. Wato al'amari hullo ba e watta tunane dama ko Allah kaddari no farto kanjum faroto kamma ɗum aiki na inne ɗo kata ɗum Allah kun giɗa Allah ki maɗo heɓay ɗum kamma a watta tunane cewa haɓe ɓe ɗo ɓe ɓuri dubu jottinɓe makaranta ɓe ngala aiki ɓe joɗi gure maɓɓe kamma sana'a ko ɓe ngaɗayno kamin ma ɓe natta makaranta ɗum kanko ko ɓe co'uni wala mbiya ɗo ɓe komi wala mbiya ɗo ɓe wani en ma gaɗi aiki banza amma hay fulɓe seɗɗa en ɓe gonɗen keɓa ɓe ngurto e janguwa kamɓe to ɓe ngarti ɓe keɓa aiki ɗum ɗo iri maɓɓe ɓe karata ene ngaɗa ɓe gulma cewa kokko ɓe maagi kap kam mbi'ata hokka kan dole so onomo daga ɗon o fuɗɗay waɗuki wato na farko to ni a wallamo nabi ɗo joni a huɗamo ko joni ɗo a metamo daga ɗon alaqa maɗo no fuɗɗa heɓuki goɗɗum yenayi jangoɓe meɗen kama ɓe mbawa ɓe cendori e wodi rewɓe wodi worɓe woɓɓe hena e mbiya ay cewa to en godi jangoɓe meɗen goɗɗo ay to jangi iyaka noon misali ko ɗin gorko ay o te'ata kaɗo to en debbo kamma o te'ata wato gorko pullo. And it's true. Issue ɗum kanjum woni ɗo ni na misali debbo ɗo joni pullo jahuɗo janguyi warti wuro fulɓe na farko o warti to en ƴogol o yehi o janguyi amma kam mara ko so'ani to en tenol o yehi o janguyi amma mara ko aiki ngal o waɗata iya en huɗay mon ɗo and it's very difficult wiya neɗɗo yaha janguwa misali yetton har university amma so ito yatte a pullo mo jangayi komi ɗum is very difficult kap deɓɓo mo giɗe waɗi no haala gonga o waɗi kokari sincere o waɗi kokari kamma bo en mbimo Allah sakanomo amma baŋnge ɗuhum ma goɗɗon ko yiɗi waɗa non ɗuhum
yanayi alaƙa ɗo ɗum warta e muɗum to warti ɗo ma iɗum monnina on salo waɗa ɗum ɗo so ay ɗo rewɓe ɓuri wato haymi bo hujja kulmbino gaɗa non dow worɓe kama min ɗo joni alhamdulillah mi yottini jande am university kamma to Allah laamiɗo jaɓi i rayuwa am ko fulɓe no cali janga gaba go'o i rayuwa am wallahi ɓernde mi itata kam ay gonga mi itata kam mi sekkai mi ta'i kaɗo saboda ginɗum mi tawata ko tewi kaɗo i wodi goɓe ɓe tawata cewa wima cewa min da min jangiri bo maɗa da joni Hausajo mi te'i da joni kaɗo mi te'i min o mo wiyata non ɗum na kañum ɗo woni ɓernde aham pullo no nanta fo ko o jangayi ɗi kanko woni debbo aham bo kamma ɗum waɗata affecting aham matsayam mi gorko gin o jangayi dow debbo janguɗo yaha pullo mo jangayi te'aw mana nana e mi'a cewa wato ɗum hana neɗɗo wato ya te'a goɗɗo lenyol nayi pullo amma in ra'ayi giɗa waɗi ɗum shikenan ha kamma to mbi'u cewa wato janguɗo ko kate ata wato fulmo ladde e ngi'a ɗum faro kamma wodi misali wodi neɗɗo mo mi andi mawɗo e mi nana ɓe wuro makko goɗɗum no yeso aha ɓe ngaɗi kawiki cewa wani Allah ɗinanaki joni heɓi ceede way joni kaɗo yetti joni fa to yehi o maayi ha ɓe donata ceede ɗe hen o te'a pullo ko goto rewɓe ɗiɗo wodi ɓe fukai haɓe joni ɗon ceede ɗe o heɓi kamma e neɗɗo mawɗo emi andi mo sosai ha ɓe gartata donata ceede ɗe hulɓe yaka ɗon keɓayi so pamtima alaƙa jam wala kone maɓɓe koye maɓɓe kamma emi andi yiɗi ɗin hundeji paroto nde yeeso to o yehi o heɓi aiki kunni in kaɗo kowa nafar ko waɗa congratulating makko alhamdulillah wani heɓi aiki kama noon no fulɓe en ma kowa waɗa congratulating maɗa alhamdulillah wi wani heɓi aiki amma bambanci ɗum wodi seɗɗa ha ɓe andi tsari aiki inni a heɓi aiki in andi lokaci ɗum hani wara wannutuma in andi lokaci ɗum hanama joni metamaki andi lokaci ɗum a nattu kawai mayde joni ka on jeyi koko keɓa to kanko ma fuɗɗa heɓeki non no nattiri to fulɓe daga yande nanɗa e wi ay hande heɓi aiki daga yanna ha en yiɗiɗa fuɗɗa hokkuki ceede to kawɓe maɗa gi'a hokkaɓe noon no puɗɗirɗa ɗo lokaci ɗum to daga ɓanna neɗɗo barka way joni ma a heɓi aiki rana neɗɗo fa woɗa way wani fu noon no min gadayno amma joni heɓi aiki fuɗɗi heɓuki ceede gomnati ma aliya ngaba go pikata ko yaji aha ɗaɗo fuɗɗi fa yaka no taƴuki alaƙa e makko amma a yejjiti cewa lokaci ko woni makaranta amma a yejjitanimo matsayi higo maɗa waɗa komi a aldimo komi da komi I think it doesn't make sense. O natti aiki non nattiri aiki sare nayi ngiyata doggunamo. I lokaci ɗum ko kanko ma anda ko to aiki ngal huuci ko ma ceede ɗe o anda no nattirita. I lokaci ɗum mo wada buge makko kanko ma o heɓa o seeto o yaaɓi deydey. Ayi ɗon ma alaƙa moɗo heɓa matsala hay ɗum ɓeyda ɗum wonno kamma. Goɗɗo daga ɗo iyaka non tata dilliri no gonɗo ay muɗum o ali minduki gaba ko. Hunde nde yeeso kamma dole pahimtotiren luttudu. Hakkunde janguɓe meɗen ɓe jangayi meɗen. Jim misali hamma ɗon misali hoore am ɗo joɗo tumon. Innin ɗo to juɗimi joni ɗo to mi woni joni na in tohon kauye in giɗa daga ƙarfe 8 ɗum subaka yadake waɗi har yaki ƙarfe 1:30 to neɗɗo henya nodduki mi pikatako ginɗume mi wala calpikaki mo hayni mi hutira text message ko bo WhatsApp voice turono yan ɗum ɗo wonɗo hon so ay ɗon to heɓata matsala moɗon kulɗin kaɗo mo yi o piyo no yiyam message mi ɓiɗɗata mi am mo nanna yene ɗum mi wonani ndi joni imi nder aiki ko imi nder wato programme ko emi nder meeting nder majjum mi woni saboda inohon ko faari o wawa o winda o wi'a nan ko faari saboda no goɗɗum mi rarta to ɗum woni ay mi manan to ɗum woni goɗɗo o non mbawani gimi to ɗon a hen to ɗon amma pullo goɗɗo to huɗɗi piyo noykima fuɗɗi piyo noykima a helaki nde ɗiɗi nde tati wani nayi neɗɗo barka yara ngiya o mi piya ma joni kam mi piya hoccata kamma a wala lawol ƴiwrata keɓama turanoɗamo sako ɗum hakko o fahimtoma keftama ko o yiɗi kamma a tawi ɗum nangima wallahi heci kenya wodi goɗɗo waɗi ka piyo noykiyam haɗɗum imi yiɗi mi helo waya ɗuhum imi anda e ɗum wata kamma bo mi andi ko wata ɗum hunde mahimmanci amma farko o jangayi nabi kono mi heloromo mi nder miti lokaci ɗo kamma kono mo cira waya is those in fact completely not allowed gaba ko wala notta neɗɗo hocca waya ɗo dole mi heɓi mi jaɓi excuse mi wurti mi waɗoy waya ɗo mi wurti to mi piiti kamma hoccai kamma mi nattitoy waɗi kamma ka piitoaki dole de hande mi yottini ko matta mi piitani mo gaɗa ɗo ki ɗum faaro kamma ɗum wonnana en alaƙa hakkunde janguɓe meɗen ɓe jangayi en pahimtotir kowa waɗa ka kuki kowa uzuri wala natta en pumbe wato hali men no go'otu komi ne goɓɓe no bambantoto a ƙarshe hunde ko faroto kanjum woni wato ƙarshe tawa a mondiri komoye mafi yawa maɓɓe fulɓe ɓe jangayi kamɓe mata ɓe monnanima ƙarshe ta so ito ɗum ƴaka non on goɗɗotiri wonɗo on alaƙa yankake hakkunde moɗon so ito ha ɓe wata alaƙa maɓɓe e wodi recin alaƙa jamu hakkunde janguɓe meɗen ɓe jangayi kanjum watta tawa bañi ɗum ma tawa goɗɗo o yottini jande nde hen gaba go'o daga ɗo yiɗa alaƙa e pullo gaba go'o wurtake haraka pullo ginɗume alaƙa pullo ɗum rano ɗum wardanimo ayi a wata hokkamo laifi gaba goɗɗo e ɗo hon kila e wodi goɗɗo yene ɗum o natti lokaci ɗum pullo on taimakakimo mai ya kaɗo yehi taimakimo iri non it's very unfortunate Allah waɗa taimako Allah taimako en Allah waɗa moƴƴine mi hewni on sosai